هو الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم. من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي الحمد لله اولا واخرا وظاهرا وباطنا وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين وسلم تسليما كثيرا دائما أبدا إلى يوم الدين. حدثنا مسدد حدثنا مؤتمر حدثنا حميد عن أنس قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم انصر أخاك ظالما أو مظلوما فقالوا يا رسول الله فهذا ننصره مظلوما فكيف ننصره ظالما قال تأخذ فوق يديه رواه البخاري. إمام بخاري بي باب لا توكذ كرائم أموال الناس في الصدقة باب لونغ لو جانجينا جابو زكا من اوياتاك اسبتا هاندر جاودي هوكو زكا من لو اولارا كو بوري مارو درجة هاندر جاودي من هو كو اتو من اسبتا تاكو كو بوري مارو درجة اتا لوكا شريعة كهدينون من amato imana ko goddo on yotti ha o lara der ko buri marugo daraja o itta o hokka banno sahabo no be fere wadirta to do kam o subi o yidi o heba barjari on amma da qaida ko wallina kam. Bukhari wi haddathana umayyah ibn bislamin al aishi sheikhul musannifi وفي حدثنا يزيد بن زريع أمية بن بسلام وفي يزيد بن زريع يتشي يزيد بن حدثنا روح بن قاسم وروح بن قاسم يتشي أمين وجاب حديث المنان إسماعيل بن أمية إسماعيل جاب يقول عن يحيى بن عبد الله عبد الله بن سيفي
Yahya jabi hadisul man an abi ma'badin Abu Ma'badin nane ma kan ka dum dimna Abdullah ibn Abbas man o wi onani hadise o lo animni Abbas radhiyallahu anhuma Allah yardo be dido fu wakati annabi jo yerbi Mu'ad yahaha Yaman dowalian ya ulatta ongomna ha Yaman o kito ha Yaman o hita le Yaman no di foti Kongam o hawti mo be Abu Musa al-Ash'ari ha jahangal gongal o yerbi Mu'ad ala al-Yamani fadala annabi jowi innaka taqdamu ala qaumi ahli al-kitabi atammi yogo ha himbe hokka be deftere ngamman a anda lalle be do be hokka ma deftere sebe hakilo sebe hikima be silmirta ngamman to ay yaman falyakun awwala ma tad'uhum ilayhi ibadatullah to ay yaman do ko arsata jonugo be fago e majum ni rewki Allah Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu arta jonira be be kalimol gollo tawon yowa to jonira be don ay hikima rutata ko o wiya o arta o mofta be fat ko o nala be tawon o wiya be himbe heferde o hudi hudina be na kanjum haandi o fuddira o jona be fago e rewugo Allah fa in arafu Allah to be andi Allah mando to fa akbirhum aw agasni jotta ka be andi Allah se a yecca be a wi'a be anna Allah qad faraba alaihim khamsa salawati ba la ilaha illa Allah go se to agasni be gasni la ilaha illa Allah do be andi Allah do o goto kawto wala namo den a yecca be hala julde na aho adi di pat a hawtini ra wakati el gotel awi adole se be fama non man do ga amedan be hadina man se be doggatan wala be silmata andin be kalima wol gol do to be andingol se awi be fa ba o do ha islama bo wodi julde joy ha kala nyalo marefu goddo julan wakati di joy fi yawmihim ha nyalo mare mabbe wa lailatihim e jemmare mabbe fa idha fa'alu salata to habdi be mabbe habdi be mabbe ha be ekiti julde go be wawi julde to fa akbirhum anna Allah qad faraba alaihim zakatan kanjum na to wadi wadi ala jawdi kam be jabanna daga yottugo awi adina wadde a do kam mo kada ma kadi se be turnata gamanda ko mara haje jotta amma to ay andin be Allah to be andi Allah habdu be mabbe wawa julugo no be senirta no be nangirta no be julirta to be wawi a wi'a be ay wodi ko mi yecce on fay wodi zakka bo to be iti zakka yota ka se a waddana be hala hijju kadi o wi wato wato anna Allah qad faraba alaihim zakata to kadhu min amwalihim wa turaddu ala fuqaraihim a wi'a be zakka do na an jabada cede mada dilli dafa marbe jawle do a jaban jawle mabbe alora hokka talaka en mabbe hato amma yowa hakilo nangal do kamay amma no to awi be wi awara jaba zakka bofti jawle mabbe be acce de adili da be jawle manna to gamman jawdi do fa Allah on wi be ho a hakke ha der jawle mon man hunde ne yotte haaje be sendana talaka en ayi talaka en nanan bellum jeniti man bo ko be berni talaka en mabbe don be hokkata hunde man be fotay be turta sosai ngam jawmo jawdi o fotay o joda to talaka be fotay be joda santu talaka en wala dole talaka en wona ton amma a jaban je mabbe hokkata talaka en do kana be yerdan na amma noito a jaban no adillida talaka en man wallan be ay do ka jawle amin on wari boftu ko kadi nadi na jota kam faida ada'u biha annabi jowi Mu'ad to ni be dowti ha hokkuki zakka to fakuz minhum jabu zakka man ha mabbe
amma watawaka kara ima amwali nasi mdorenti na ma ajaba watu chupa di igwe jawale makdakam fa asumti dede kube mari haji kukite hiata hiata ahoi wabubi meredabe hacha majaba zakama amma sumtu chaka chaka wahuwai totulum ahuwai burum lestu gobo ainde do hakilo makbe de itar seka asenda dumbuton man hijira do mari dubi sapo annabi jo yerbi muazman hayaman owi oya hayaman olatta o algali jo hayaman amma annabi jo wurti di be mako wi mo o wa ido puccu mako fa annabi jo do wano puccu man o do do mago annabi jo do ya habbe kosde do doftamo nde wurti di be Mu'azu yasi Madina se o darni Mu'azu o imo Mu'azu mi yidi mi yerba ma ha Yaman ayah ahitaton to mi yerbi ma akitoto do ha Yaman kam to ayahi ko a watta be dumi ahitirta Mu'azu wi da'ilan wato wakkatel annabi o jammi mo man do kanko bo wakkatel man on o jabata annabi jo ayi be wi ha marugo hakkilo sebugo hakkilo be chusal be hokkuki sadaka be marugo sembe wala mo Mu'azu nanni der sahabo ndo passe sayyidina Umar tan banno ayi Umar wa ini non Mu'azu man wayi annabi jo se wiata mo jotta mi yerbete Yaman do akito todo to a yehi kam de deme a hitirta annabi jo jarri bi hakkilo mako taw se o wi agbi bi kitabillahi be deftere Allah mi hitirta annabi jo lori wi mo wa illam tajid fi kitabillahi enoito kita warani ma do atawaidum andadum deftere Allah man o wi agbi bi sunnati rasulihi sallallahu alaihi wasallama to dum wala ha deftere se mi hitira be hadise ji a jangini am do ngam ayi kanko do daga fajira o silmi o andi koydi annabi jo be chaddi man pat o andi o do der sahabo en be yehi tabbi annabi jo ha agaba ha shedan wa manga to na to tonon agaba man do agaba to ha shedan wa manga on do be wiata agaba o do der wato sahabo en chapan en jedi do yehi no ha agaba tabbi ti annabi jo acca makka hota madina o do der mabbe arande en na be chapan en jedi do bero be dido Mu'azu no jabali no der mabbe ngam man daga fajira o silmi wala ko anda o wi to mi yehi Yaman do mi hitire be deftere Allah to mi tawi ko mi wiata man do wala ha deftere Allah mi anda dum ha deftere Allah to agbi bi sunnati rasulihi sallallahu alaihi wasallam se mi hitira be hadise ji mi jangi ha ma do annabi jo wi mo wa in lam tajid fi sunnati rasulihi sallallahu alaihi wasallama enoeto atawai kita man a anda dum ha hadise ji annabi jo man no awata o wi ashtahidu fihi ra'i wala alu o wi mi tiidan annabi jo am ayi o don der goni en qur'ana o don der dursi be qur'ana o don der dursi be hadise ji bo pat o hauti na balmi ka don se urti ngotan ngam man mi hidira be hadise ji ma to mi tawai dum hadise ji bo o wi ashtahidu fihi ra'i mi tiidan mi hidira be ra'i am wala alu miran mi din tako wakati o wi annabi jo banni fatahallala wachu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam sey yeso annabi jo yi do yayina seyo annabi jo wi alhamdulillahi alladhi waffaqa rasula rasulillahi lima yurbi rasulallah o yetti allah allah mo fondi nulado nulado allah be ko yeldinta nulado allah ko annabi jo yidi o jaba man be majum o jabiri mo da qur'anu to o heftai dum o jabira be hadise to o heftai dum o wada ijtihadu nane mato hitato do wadi ijtihadu o habdi o habdi to o wofi be hokka mo barjari gote to o wafodiri be hokka mo barjari didi kala kito do funde o tidi o wadi ijtihadu mago
na way o jahilijo o heftay hunde mai amma o wadi ijtihadu o tiidi hamare sai o wari o mofi to do mbar jari gotel do katam yasu fuddi yota kam ijtihadu wari kam na ayi wala hala ra'i gararaka wala o wi ijtihadu on o tiidan hamajum to do kam o algalijo on ha yaman fa o yahi yaman on nange kam sai o yawtena ledde fa nange o tena ledde o wartira o sora de o heba ko o majjinda den o joda ha korwal kiita o wada ka hitugo do gomna jo on leddi man dede o sendi Abu Musa Lasha do jogi jem kanko ma do jogi jema ko do gomna on wata banni ya tena wara sora heba ko majjinda ya yeah. Kanju wadi wayato tena na o yidi gonga dei kulol Allah gonga on woni amako salari ko hebanna to do man o tena o wadda to alari jotta dabi en algali en jotta kam o do o sahabojo maburdudo ko silma o do mari dubi sappo e jetati o silmi ko be wada ko no badar o yaha badar do dubi no gas o mari konuji annabi jo ka pat yaadi be mako ngam ko en wiata do hijra do mari dubi sappo annabi jo warti daga konu wato hijju ha hijju mako hajjatul wada'i do o warti hijju man on o yerdi muazu ha yaman ngam man kito to do jotta bonoy ngam annabi jo wi to ha yaadake be hokki algali jo be meti mo do algali o algali jo o yahan o hita to daga nyende o meta wal galijo ro do wondi be Allah o sedata ko ngam inde Allah on Allah hokkimo o kito todo da adila kubo o hebi yotta inde Allah o do wondi be Allah o do wondi be Allah ha kala fidiji mako bu fanno o to nyai to yo o jodi hado korwal go o tabiti o fuddi to nyande ni to Allah kam se ferwa daga to mako Allah jabbita mo tan accida mo to Allah jabbiti mo sey sheedan wara dara hawtudu mako nyamrugo kadi jotta kam be gonga on kadi jotta ka kangel bongel hebi lawon na kanko on hettina fi jiji himbe funa to sheedan wi amin bommi wallan mo kanjum mon fi adata sheedan wari dari hawtudu mako gam jotta ka hala hakkunde mako be gonga ka wala nane ma gonga ma o doggide no be mudum do Allah on do wondi be mako yotaka Allah ka jabbitimo sheidanu bori wondi be mako sey noy yotaka sey masiboji kadi wara natam alga lijo fa marko gonga hitirdo be adila kuman kanko ka daga nyende o lammina o qabi o kito todo o tonyai goddo o yaabay andal mako o hitiri be gonga o wadi adila ko hakita mako kanko mato dargal dari be hoyi mo be yari mo hayeso Allah hakin saatu go korosue o wasmitan ma ha o wiya do ka to melen o yitu o konya lo mare wore burani mo do ka goddo gonga faba mako wala o hitiri be gonga ha o mayi o do hita do gonga man o medai selugo to be yari mo hayeso Allah jamdidi Allah jamata mo do tan ha o wasmita o dikkitina dikkato o medai no jodugo do korwal algalanci o wi o hitay koda awa gote o wasmita ma ko wadi o latti wal galisam o ka goddo gonga fa amma noito nanon bona adila kuma do hitirta kanka to darata annabi jo wito dargal dari ma min abdin yahkumu bainan nasi wala machudo hito hakkunde himbe illa jaa yawmal qiyama wa malakun akhidhun bi qafahu yarfa'u rasahu ila samai fa in qala Allahu alqihi fa alqahu fi mahwatin 40 kharifan annabi jo wito hayatake goddo hande inde mako gabi o hito todo o wari o jodi o hiti to dargal dari wato kanko gam
malaika no yarata mo darorde dargal man malaika di wara do joggi hobbudu mako do yerba yahan malaika jo fa hobbudu mako jogata lai tosko katimmi to yari mo darorde dargal man do yottina mo haton se bamta hobbudu mako man jogata bamta mo yara mo ha asamanji wakati bamti mo yari mo tondo malaika jo do hedita umrore Allah ko Allah umrata mo Allah wi'a o yofta mo na ko jippina mo se onana Allah wi'a alqihi sakin mo to Allah wi'a sakin mo do se o sakina mo der gaska gaska do do dilla dubi 40 do dilla maka ne do yotta dar se gaska man to o yotti kap o yotti malaika e lora nanga fay wi'a mo se adaro de dargal man do ka hidde ko be fuda hitugo mo fata on seto do man wadi sakina mo der gaska dubi 40 do ya der maka dubi 40 no yottata garse gaska man to yotti malaika yo lora burtina mo fahin burtinirta ko mo ko dum banno sakineri mo non non fidirta mo fahin hoyai hoyai den to wurtini mo den be hita mo kanyi wadi annabi jo wi algaliyen gabe fu be tato on dido ka fu isnani fi nari wahidun fil jannati algaliyen duniya ru pat be tato dido ka pander hite onata goto tan nasata aljanna arande jo mabbe annabi jo wi algalijo mohitiri be adilaku ohitiri be andal mako be gonga kanko do fil jannati on der al janna woni kanko on to wanno ijtihad e bata barjari gotel didabo kanko bo o hitiri bi gairi haqqin be majjere o hitiri tana gonga o halki jawle himbe o nyami nedda kuji himbe to kanko do annabi do yifi nari der hite onata katabo mabbe kanko bo o yaadi andal mako o yato kana anda ko dume do hitira be jahilagu kanko non ta der hite o bo o do andi o yaabi andal mako o hitiri be gidaadi yonki mako to kanko ma finnari der hite onata kanji wadi modi be wi to ha ay algalijo hitirta ko andal mako o hitata ko be gonga o do hitira be jahilaku ko be gidaadi yonki mako to ngesama a habdi areni hikka kasali wodugo alori mauri faina fu eti aremi ngesa man sali wodugo mauziri alori aremi wato awaddi taaki wala ko awadai bafe wodi bawe bo wala ngesa go ka wodai to awi a ya dara chaka change sama man awi ngesa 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 de tati gamman hikka bo mi do awa fa to dubi nayi on do to mi awi hikka do wala ko wodi an gesa do to algalijo mo hitire be gonga kanko mi warata mi ira hado be bi hita ne mana ayi an gesa man ka wodirta ka hulan ka woda ha bura sembe hita ne man ka ta wadi ko ta ki ayi ka efa to ajoni ga ajoni ka de tatini awi ato hikka on woni ragare to mi awi awdiado ko iru dume jum mi awi to wodai hange sado algalijo mo hitirai be anda mo wala adilaku mo nyamata ne da ko jihimbe to kanko on mi waddata mi ira hado to mayi mi wartirai do ngesa do gidam mutu algalijo be hitirai be andal mabbe chorok ngarta mi ira hado hita ande man ha ayya useni to annabi jo do'a ni be o wi allahumma annabi jo on mamti jungo mo wi ya allah am man waliya min amri ummati muhammadin sallallahu alaihi wa sallama man waliya min amri ummati shay'an fashaqqa alaihim fashbuk alaihi wa man waliya min amri ummati shay'an farafada bihim farfuk bihi darse annabi jo on do yo wi allah am kalamo hettina o latti o kito todo ha ummatore am o hinni ummatore am pat to allah am bo hinnumo
kala mo latti al galifa al galien on do'a do al galien tan Allah dan nabi jo do'ani al galien tan o do'ani o wi kala al galijo mo Allah ya Allah kala al galijo mo hinni ummatore am pat to Allah hinnumo kala al galijo sali innugo ummatore am o sattini do mabbe pat to kanko bo Allah sattinan mo to gam man jotta kam da do'a waddi do'a o takki hara gare man gam man jotta kam kala mo hinnatano nyama no nedda kuji himbe o heterta be gonga pat o nani hadiseji do jotta ka se o tokkatan o wada ka hinnugo ummatore annabi jo hoynana be o janjata ko be o jabtata jawle mabbe o hejira be gonga o hinna be kango bo Allah hinnam to sali o wi o hinnata ummatore annabi jo bo do bo annabi jo doyi o wi Allah am kala al galijo mo satinanta ummatore am fu am bo Allah satinan mo ta hinnumo nayi o jotta ka o hinna ne ba Allah hinna mo kanko bo o lara mardo gonga o hokkita dum gonga mudum mo wala gonga bo o hokkita mo sende gonga mako ta o yurmina talaka jo gam talaka ko mako o wala gonga a wiya kai o jurumdo ha mi yurmina mo Allah on buri handugo yurmina mo na'at ta o wato o teddina jomu jawdi gam jawdi mako o do mari gonga a wi alal o wala gonga a wi ngam jawdi mako ha hokka mo gonga heba o nafama to Allah on buri handugo nafe na kanko hokku mo soyende gonga mako man ko o moy to o baba ma on ma an ka hidu gonga tan to gonga mai nangi do tijo ma bawo to na ya ho a beli mako don adila ho kam a ho a beli a wada be ho a beli mako sike nan a wara fayin to Allah sene do gonga min tokki banni dina wi na be ngida mimma alara ha bere se de fere fayin alora bedda na mudo mai o yidi ya laman kasali non non amma be be mabbi do tijo on ayara himbe ye tori wala ko ayari amesani mo mi jammi to fuddi na lo je godde fere kam on yade ko to be mako to jotta mu azudo o algabi on o gali algali on annabi jo yerbi mo yaha yaman manfa o yahata o nyalla so o tena le o sorata on o sefnira be maje den o jodo hita man to ayido dole on wada koyi ekkita ko sahabo mai watta to lammina ma meta ma do algali do andu inde Allah on Allah hokki ma inde ma ko kayre a jogi jotta ngam man si atas kita boddum kala ko a heftai fu a dabbita andube a jama a jamta do noy kita do ka sati no mi hikirta kaza be kaza be kaza be kaza shike nan an ka to aya hitiri be majum modi bon jabay ma jay boddu ma do ka kanko andi an ka matimini ko ni doma amma to a wari a jo ini an kala ko a anda fu a wara ka wabugo do majum bawo a hiti a taani goddo kita kanko mari gonga a hoyi gonga mako a hokkiti goddo fere fayinda alora a jancamo a wiya dillu na pursina onna yo pursina an kanto a magi a sotta magi a to a sefnatako ɓe ƴamatama magi ɓe ƴamatama ceede ɓikkoye makaranta dillu na a wi wala ko a mari go to nasu dillu pursina tan nda jance nda richwa nda toñande nda jance ɗum pat ɗum waɗi ɗum hawti to gam man Allah fondu en be sawaba mu'azu de annabi jo wurti di be mako yerman mo yaman man se annabi jo wi wato mu'azu ibn jabalin innaka asa Allah talgani bada ami hada jotta mi yerbete yaman amma annabi jo wi mi do yiya a betata fottugo be aman kam innaka asa Allah talqani bada ami hadha wa la allaka an tamurra bi masjidi wa qabri annabi yo jabbiti mo on kanko kam wallahi gaibuji annabi yo yimo wallahi inni la uhibbuka ya muaz arti yimo banni mi do yidi ma wallahi kanko ma olodo wi ya rasulullah wallahi inni la uhibbuka fillah wallahi an ma mi do yidi ma ngam allah annabi yo sayimo ya muaz a inni useni wallam bawo kala de asilmini pat allahumma inni ala zikrika wa shukrika wa huzni ibadatika
mido yidima amma useni tayjudu kalimaji do kala di asilmini pat di ajuli asilmin assalamu alaikum fu awi allahumma inni ala zikrika wa shukrika wa husni ibadatika anta jogana botan haddan gal man ayya kan an ma jogu sirru malle fa asilmini aho atawaya ma wada kan yugo ni awurta do nanufa annabi jo wi muazu sene o wi mu wallahi mi do yidima neno faidi mo ko jogata baaw kala de asilmini fu an bo jogu dum le nde wi mo banni man do mi do yidima da ko mi yidi a joga baaw kala julde si annabi jo wi mo a mi do yecca ma amenata fottugo be am to adilli yaman do am emenata yidugo to ameti a warti madina awaran asala ayyan julurde am ayyan kabrire am fabaka muadun se muazum no jabalin woi kashi alli firaqi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam kanju woini mo ngam o hultori yotta o yata do sendira bi annabi sallallahu alaihi wasallam annabi jo wi ya muadu la tabki wa inal buka'a minash shaytani tawoyu bojji kadum shaytanu mari semu azu de iti annabi jo yerbi mo yaman jo e yaman go kanko on banno annabi jo man wi na itimmini ngay buji ka do fu holo ha yaman go o mete o warti madina o wete o warti madina ha ko onana ni so onani annabi jo yegiri dan yerbi mo yaman do ngam o sahan masin o idanan go jundo bana mako do mari damo to nani goddo do mari damo do o yaho dabbita ko o mari to wodi ko lutiri o ho hokka mo to wala o yaw jaba nyamande o wara o hokka on man fista hajeji mon tan nabi yo wi man farraja an muslimin kurbatan farraja allah an kurbatan min kurbati yawmal qiyamah to goddo do suni o nasti damo rekiji dudani mo ase awari a ho e kabbe jottide haaja hokki ma wi yo fistu rikishi joni do ma da da do yo fistu di na onana e bellum na aseni mo ay to sew ambo allah senete burano seniri mo ma kanjum kugal muazu to o yi goddo nasida mo ani o yo da bito waddana dum da fisturu rikishi ji ma tan jalbu do na ay dum jalbu o jottinga haaje to ayi goddo der damo afiu jungu hadiba ma tan to wodi ko atawidi wurtunu dum an kan wurtunu dana hokka mo an kayo fisu jema min bo allah fisana yam jema radi kana manina an ka do sale dubure man kan ko yaw sef na kan yonda mo ma ko an bo dubure man ayidina an ka ayi ka de ayidi ay joti de haje ah do ni to tokki wadugo dum o wawi wawni berne mako na seto hebi urde amma na ay sirru do ha urde bo en yettino ay dotti jogam ay nane ma sirru ko jadidi urde be irde ay ka jon sirru kam dotti joka en minota sendira be pehel gam risku ji wobbe fere do sadi buri sembe wobbe fere do feewi delem jemma be danya ko do medo hoyani be wobbe fere bo chaka chaknange be danya ko do medo saati kon aye dum fere fere jum nakan jum lo o do feewi da jemma da do di jemma da dum do feewi o danya si atawa kuje di fiji di mako pat do hoyima to ngam man himbe do gebe gebe didi o do riskuel man petel masin se ay o hauta be torne be urde go de kuje man padi ha bosha to de annabi jo wi mo banni o dilli yaman go o wartai o wartai o wartai ha onani annabi jo ejjiti o wi da ko annabi jo wi ayno mo go ka gasi annabi jo mayna ma o bofti de ko be hauti haton man pat o warti di madina ko wadi sirru annabi jo yerbi mo kam o hoyi jawdi ma ko pat o hokki fi sabilillahi sadaka o jabi nyamale ha sahabo en o fisti hajeji wobbe fere warti nyamale tokki mo duudi ha buri sembe nyende go be wi annabi jo dikka be nanga mo azro be sora mo fa annabi jo wi mo azu na matturo ko soranta mo be wi to o jabi nyamale ha amin duudi o wala ko yobira
to na min sori mo kamin hefta cede amina ma ko don to si annabi jo ho yerdi mo yaman man dende o yahi man bo o hebi jawdi kulnidi na o wada ka ten wole do do sorana be wara be do wadda hadiyaji bo shahu to do hauti o warti madina sayidina umar yi ko umari duudi haburi sembe yeta wi sayidina abubakar o wi ya khalifata rasulillah anomoni khalifa jo annabi jo jotta hado be do leddi duniya do non foti sayidina abubakar wi e o wi to muazudo ko mi yidi be man jawdi o yo warti do di duudi haburi sembe yo jabtureta mari wara wada baital mali acha na moreta bako sayidina abubakar wi ho ido kama umar ka ummi hafti boyma dilli hasare muazuman o silmini muazu wurti o wi to ko waddi am hama na hunde fere mi wari jabugo reta jawdi maado mi yarana sayidina abubakar wada di baital mali yodo ni duudi masin muazum no jabalin wi mo annabi don yerbi am ha yaman mi yehi da kuude am da hadiyaji duudi dan wadi ka sorugo ledde mi hauta jawdi mi warsida be mari madina a wi a jattandi dawo mi yobidi nyamale boko tokkata yam pat mi do jodi jotta humta hajeji himbe be jawle man a wi a jatta reta mari a fotay jabti go reta jawdi am o sali be dayndirai ha hakkilo be chu salfu de muadu salim sayyidina umar wayliti hoti derde metti o hotay ha sayyidina abubakar ma o hoti sare jemma sey muadu go hoydi o hoyni o lari o yuti der mayo mayo do ngol hoimo ngodo habana halku gomo sey o lari umar wangiri do hendu tawari nangi jungo ma ko wurtin mo haya si darnimo fajirande weti sey o dawi tan o dilli o daray sey der sare umar o silmini o do silmina o do nasta umar de wurti sey wari o wobbi sayyidina umar o jogi dum kap goga o wi wallahi hanki do da koy don mi hoydi o do wolwa o do woya o do wolwa o do woya da koy don mi hoydi an wari sobitini am umar sey nangi jungo mako be dilli ya sayyidina abubakar sayyidina abubakar de yibe wi to hande bo noy Muazu wi da ko don mi hoydi hanki da ko Umar wi am Kenya da ko mi wimo mi wali mi hoydi ngam man mi wari ya khalifata rasulillah useni reta jawdi am Umar wi mi ho ano Kenya do useni ho reta man hota awkit awada baital mali man ni yerdi sayyidina Abubakar wi wallahi min akisan tama jawdi ma ko mis kala darati mi ho ata ni o wi ho ata Umar sey laari Muazu go hader gite Muazu malari Umar Umar wi moto al ana jotta kan di labi di dagari ma di fumari tunde o do kanko lammina kanko mawdo julbe duniyaru fu o wi o yahafi o ho ata jawdi ma to jotta kan di pan mari di labi larufa nayi Umar kan wa in yakun fi ummati adun fa innahu Umaru lagar kana fi man qablakum min al umami muhaddasun fa in yakun fi ummati ahadun fa innahu umar to jotta hado de modi be wari do hadisol man be wi Muaz ibn Jabal do na o yahi yaman do hawti jawdi fa di haramun fa hasalillahi o jabata do kam ngam sahabo do ujune temerre be ujune no gas e nayo do be fu mabbe ko ujune temerre be ujune sappo e joyi be luri be fu mabbe wala mo yotti Muazu andugo halal be haram be fu ngam man na ayi wala no watta o yaha yaman do o bofta haram do wada der jawdi mawo kam se fila wada filu kanyum buri ngam annabi jo wi arhamu ummati bi ummati Abu Bakr wa ashaddu hafidinillahi Umaru wa asdaguha haya'an Uthmanu wa alamuhum bil halali wal harami Muazu ibn Jabal wa afrabuhum Zaid ibn Thabit wa akra'uhum Ubay ibn Ka'b wa inna li kulli ummatin aminun wa aminu hadhihi al umma Abu Ubayda to annabi jo seti be fa o wi mo buri en dago ummatore annabi jo ka wala ba sayyidina Abubakar
o jabi kilafa ku do sahabo en wada wiya ta an amin kala gese o tay o tay o tay o tay mo wari bi yini hunde pat ho kadum o ta abo jotti dum haaje Umar wi mo kadi wota toni be do ata anan be kam julbe warobe baawo mabbe do kambe bo dum be tammi marugo sey no bakari Umar am yetti no ma daga nyende on bi on hetti nyam hokki am fi mi wi on mi wawata on bi mi joga Umar ye jatti dum pat ko warti warti joggini do julbe duniya pat Umar ina goddo goto ay sey no bakar kam en am hinwe on yaba ko amma annabi jowi ashaddu ashadduha fi dinillahi Umar moy buri saatu go hala din do dina bo do bo Umar kanko wala ko wanni mo de be yehi ko no Badar o wi useni annabi jonde baba mako kam mai nebi kam annabi jo acca mo le o yo baraka mako kam na ika won buri margo en dam go o wi to do kefero acca mi ami baram kam bo kam o saati annabi jo wi kanko buri saatu go haddina wa asdaquha haya'an moy buri margo temtede haddina bo do go annabi jo wi Uthman moy on buri andugo halal be haram bo annabi jo wi Muaz ibn Jabal moy on buri andugo ndongo bo annabi jo wi Zaid ibn Thabit moy buri andugo Qur'an bo do bo Ubay ibn Ka'b tango bo Qur'an kam do ka hanyalli fu to jemmo adi ka bofte worane mo wato o kasta do ha Qur'an ka wodi wakati el fere annabi jo do jula se o dari o lori bawo o lori fa o yotti babel man o dari o lori bawo se o nangi ko pitan de o silmini o jami sahabo en ko di hande bo mi dari on to bamtayam be wi ay minon mam min pat aya may wirnor yami non min yefte aya man annabi jo wi alaysa fil gawmi ubayun larane am hande ubayu waray der julurde be lari e be toy lalle o waray annabi jo wi o andi wanan to o warino kam do kadda kaw gado kaw salor tamo ay allawi annabi jo yaha ubayu jangana mo lam yaku onana na ay kanyi wadi modi be gawye do kapat be wi kala de ajangi lam yaku pat asujida ko be wallahi li daya sha be wi sujide je do hato kala de ajangi wallahi li daya sha do be lam yaku fu ajurde ma modi be gawye wi asujida bada hati suraji man sadi to ne allawi annabi jo yaha ha muazu jangana mo lam yaku onana ndi annabi jo joni ubayyu yecci mo ndako allawi hande o wi jotta ya rasulullah allah be hore mu joni inde am o wi ubayyu no kabin annabi jo wi e ubayyu no kabin allah joni inde ma ko ado yaba allah andama on Allah on wi Ubay ibn Ka'b mi ya ha Ubay ibn Ka'b jangana am lam yakum minana hande kam mi bomi nana Qur'an do hadem gal goddo fere se o woytan o andi Qur'an ha kan yori annabi yomi aqra'uhum burbo be andi Qur'an kam Ubay ibn Ka'b amma ande kala kala ummatore fa do mari kolado kala ummatore fu do mari kolado wa aminu hadhihi al-umma kola do umma to da annabi jo Abu Ubaida Amir ibn al-Jarrah to goddo andudo halal o buri sahabo fa andugo halal be haramun den hande wa bofta haramun mai wada han jawdi mako na wadata to gamman kanko jawdi di o mofti do nandi haramun sayyidna Abu Bakar bo to andi Muaz moftiri jawdi do tana lawol o jabtan nodi ko sayyidna Umar wi mo man o wadan kanko ma o do gasni lalle Muaz hebira jodi do ha lawol kallugol Umar bo ko wadi banni na way Muaz do o do yiya dum o tumi dum wadi o bibe ho areta fa kanko do yandi duudi tandi sakla mo dikka be ustana mo jawdi man sharia usta jawdi man wartira ha baytal mali jawdi kam to toray do tora di duundi ta toru sedda sam a tora dula Allah hokke jawdi a bura himbe wuro mon pat ko Allah hokke a bura gorgiraabe ma fu jawdi ka to toran do ka tora duundi masin ngam annabi yo de toranan Anas ko en wollata do paden do mari hujja do man fa ndi annabi yo toranay Anas jawdi o wi Allahumma akfir ma lahu na Allah hokke mo jawdi fa o wi Allah hokka Anas jawdi
dundi buktinandi na Allah hokka mo tan o jeedi fa Allahumma akthirhu hokku mo ndi a dundinandi Anas do o warti lansari ko nono be ruder ni wala mo yotti mo margo jawdi den en wi hala margo ndi man bo annabi jo wi antadara warasataka amnia acharono be mabbe jeenitibe buri di acharbe be talaka en ko le be toratan maya accha bikkon talaka hon to andi sirru jawdi ha woni pat adak bitani amara jawdi kam amaya accha na bikkoy ma ha wona agallani en wi annabi jo wi sare famarde kam anda ta do mari ciki didi amari ko ciki gotel am be bikkoy ma arta don ara aran alama kaida amara jawdi dondi kam arta egga ha surel gotel a woni do kataw dabare ma be joore ma pada heba jiba to anyi ban bo a fesina gam annabi jo wi no sare ma waifu no non kebal ma bonata to sare do sudu woro a woni alo bidi be bikkoy ma haton to kebal dungal ka waranta ma ko dey dede ni warata hendu mana sataton sosai ay hendu ni na satander sare man masi to to a hebi sare maunde do hendu nasira ende ko dey to ko toy risku jibo waranan ma ko toy fe sare ka arankam sare arta fe sataw do hadiso lo ne jangata do mo woni ha ciki gotel lo biddi man do useni o larta hore ma ko yi anoy yakeji ma ko billayna eh bi koy sappo e jowon ha asudu woru eh nda an baba gado ton nda dada sare godo ton on dido ko to bikkon ma tan bo wadi sappo e jeedi do kayru mandu haya fain o maraydu kayruma haya on ho fain to do noy no risku man nasir raton do ko zakkaum e do hokkata bari do inde mako ato iruma do be hokkata do budi didi do budi didi do nda ayi o buri ko moy margo haje jawdi amma do ko man to wari no yidiri mo fu se ato do budi didi ko joy hokkata mo oro hauti kon kon pat ha der sudu man den bikkoy zamanu jota do bo feri ha buri sembe wala bingel danata be law amma bikkon jotta irum banane be wi'a odo afo o patado do jotta donna timmi ay to be jotta to goddo yi goddo ni o wi'a odo ka afo on gawdo patidi ko o mauni pata kuma itata amma jotta do hiri wetu dum yedum paddum itti a heftata a fere kam afo man maburi ferugo fera ha bu chadiyam kanyum bo sirru man do nane debbo to wadi redu lebbi tati se a ho a hora mo haga we o yaw joda ton to do ko atta bingel may latu go pata ngel barka Allah jotta be acce horgo man na se to debbo dani asare go o timmini 40 den o yaw la rahibe mako do masal da sai je didi to jotta do kanyu wadi ayata kala danyangel pa perengel tan kala bingel fu feri wato ferndam tayi bingel ma hakkilo ma gel timmida gel mara famu gen gel fera bo so sei ta jabu dada ma gel ka dakita kombi ma o do kombi ma do hanyande o danyata ma fu yidu be ma ko ya hasibiti ha yanu bingel man ferirta bandama o do mari redo man ado yarna mo ado hokka mo yara alfaluji risku na daga ton himbe vofata dum daga o do be redo do alfaluji je risku ka pat je dibino je wadu gefugal dane wal wadu gefewal gefugal nyebere wal wadu je ura ura wadu hokku mo dinga nyamu go tan faamu bo non non je be hawtata be hore hudhuda nyamnu mo tan o jakka hududa ruman hatima je be hawtata be mali mallo je pad wadu se atawa daga bingel do der redu do kala ko dada nyami fungel nyaman se atawa bakongel warama famuji ko handi ka pada wada ningel alfaluji risku bo ko handi ka pat ngel wada nama se atawa yotta dikkon man atawa nay bingel ferto ngel danyama do irum cede ayrata bone hala inde be no ne do pat ayahunde man do warata
to do to ayanni no ngel daga ngel don der redu man a hokki dada do nyaami yari uri ha buri sembe se atawa bako ngel danyama danyugo man hoya inde go wara hoya sobajo ma fere se umma o wari no warugo man Nigeria do o wara o bi o wari o yaldiri inde man ase banni a habdata o hoy o ajari jottidu maajo hokke o dilla risku bingel gon ummin mo daga hato o wara ga o jabbita ma risku adani ma pro risku to amma wala ko wadata sam do luwe wari nangi debbo go Allah hoynu se be wiya ma se cs arda bida cede je no ase kirta mo taw kanje ma taw nda siru Abdullah ibn Abbas en jangi je robe ho ata wada to wadi ni koydum danya ayaje tati non en wi ko o yara o wuja yeso mako wujare du irum de en jangi no hadise ji man wobe fere be don no wada naro e mabbe cs man pat daga rowani do acci debbo fere ga o ho ibindi man ma gori ko de nani di ho idi bindi di do yotta be do nasina mo sudu e wado be sudu tiata man ha be se katam man so o hokki debbo fere o yokka mo o yari biya o wadi hunde do tan e do habana se go o do danya to do patto himbe yofti de de ko tawi dina wido to wala ko hebata himbe gaman dabare ma be yore ma pat dingel ka daga gel do hare do famu famu risku risku pat wadu an gata la ruwa an mando tijo ma wada naima na wonde ti fere bilki en na o wi amin baba am wada nayam ni baba am min mabbi wadata baba ma wada naima baba ma yiditi am ba wada ta dingel ma on pado na oton yara bone bismillah to muazu do ni o warti sayyidina Abubakar Umar wi se be senda jawdi jemma man se o hoydi banni na ay kan wadi be wito goddo hoydi o yani der ndiyam ha o muti ha o fini o wurtai ha o lati koy don man nangol ngol kulni gol o hoydi on o yoti der ndiyam man o majjiti rip o wurtai bo ha o lati koy don man ayay muazu kande o yuti o dasi o dillan man do Umar o wi wari tan nangi jungo mako wurtini mona to an bo ayay bandi man o wi o nesi o halka Umar wari nangi wurtini mo den o robo o hoydi o yuti den bi amma o majji to do dilla wala mo wurtini mo lati koy dol man to gaban baa o tuti hedi wutudu naru do tati o molti o molti o tori Allah rena mo to rabbita goddo fu ballam do koydol man fotan be bagoddo hoydi o yi o do ya hasiraran naka ngol fu adibu wi o ya wala wada dafu o rabbita goddo bo ballam na o hoydi fa o do borti limse siraran banda no ma o yi himbe fere do laharana mo to kase o ya wakadi Allah renu en Allah fondu en be sawaba Bukhari wi babun laysa fi ma duna khamsi zawdin sadaqatun o wi babo longo lo jangina sadaqatun sadaka laysa lataki fi ma duna ko hedi gaen khamsi zawdin gelodi joy to gelodi nay amari to zakka nangai gelodi mama to di chiki joy do bomba la ngota hokata Bukhari wi addasana Abdullah ibn Yusuf Abdullah ibn Yusuf atinni siu yetti amin wa wi akhbarana Malikun wa to faqihul fuqaha yetti amin o jabi hadithul an Muhammad ibn Abdurrahman ibn Abi Sasa Imam Malik jabi gol ha Muhammad ibn Abdurrahman ibn Abi Sasa Al-Mazini o jabi gol Abdurrahman Muhammad jabi hadithul manan abihi ha baba mako Abdurrahman Abdurrahman jabi gol an Abi Saidin radiyallahu anhu jabi mura Abu Sa'id al-Khudri wa wi anna rasulullah sallallahu alayhi wa sallama annabi qala wi wa to laysa fi ma duna khamsati aw sugin min at-tamri sadaqatun wa wi sadaqa lataki ko hedi ga'in wa to khamsatu aw sugin wasquji joy dole on se yota khamsatu aw sugin mai kala wasqufu sa'u sapane jego ni wasqu gote gamman to ahebay wusku ko watta joy ko zakka nangayi jo wato nyamdu maman yotta babu hude mawde mawde do buuje jeego
atawa wadan kam sato aw su gin man yota goddo fere wiya seto hebi buuje sappo do ita wore a daga to hebi buuje jeego ni to alimi atawan hewta e kam sato aw su gin man na bu won dammu ko do na elji juddi juddi do bo buuje cembiddi ya juddi do ni to buuje jeego do wadan kam sato aw su gin man to yottaino non zakka nangay nyamdu mama owi sadagatun sadaka walaysa lataki fima duna ko hedi gaen kamsi awagin ogiya joy to ogiya do wadai joy to zakka nangay wato dirham neje maman dole on se sika chika ogiya joy gam kala ogiya fu do mari dirhamu chapan e nai joy do on hewtata zakka walaysa annabi jowi sadagatun sadaka walaysa lataki fima duna ko hedi gaen khamsi wato zaudin minal ibili nane lesa fi ma duna khamsi zaudin sadaqatun wino hajo ta olori olorni du eni wala njawdi be mari bana gelodi do sadaka to ni gelodi ma di yottai gelodi joy gelodi nay amari to zakka na ngai gelodi mama to Allah seni do fonu en be sawaba hado kadi